أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورضي الله عن أهل الله أجمعين bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa on calminama caggal nde jettuɗen allah julɗen e nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam ɓurɗo ɓurnaɗo en jetti jinnaɓe men en gardini e calminali ɗi hono taniraɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam en deftini hen taniraɓe cheikhu oumar en deftini hen mawɗo dental andu diine ma sharif mahamadoul habibou dia en calmini kadi hono abdallahi sar ceerno abdallahi sar en calmini hono ceerno salif sako en calmini dendagal musidɓe tedduɓe wonɓe e pelle men whatsapp e kuuɓal ko alda e limtude bandiraɓe hande aljuma khutba men hande aljuma fewti ko e tinnare neɗɗo holno foti tinnorade aduna makko ha aduna makko o wawa moƴƴude feewa arif billahi goto o wi amrani la yadumani lilmumin shababuhu wa quwwatuh o wi gueɗe ɗiɗi ɗe gona duumiɗe e neɗɗo gueɗe ɗiɗi ɗe gona duumiɗe e julɗo haymo wona julɗo ɗe gona duumiɗe e mum holɗen gueɗe ɗiɗi cagatagal neɗɗo o eywa e sembe neɗɗo o ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ko joguiɗa doole ko pop so mangu ari liptat ko joguiɗa sembe ko pop ko joguiɗa cagatagal ma pop so mangu ari ittat joni noon en gandi ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ɗe gona duumiɗe e neɗɗo o noon joni hol darde nde o foti darade kanko oɗo neɗɗo beele ma aduna makko o moƴƴu feewa so tawi neɗɗo o dañi duuɓi 5-6 yo nanne jangde so tawi o yeehi ha o dañi duuɓi ha nogas fof yo won e jangde he so jangde nde jaɓani noon yo oppu o yiilo meccal so tawi o yeehi noon ha o dañi duuɓi 3 ewa jangde so tawi o ko yiilotono e jangde ko pop so ari ha duuɓi 3 yo dartin jangde nde so tawi o dañi jangde nde moƴƴi so tawi o dañani o dañino meccal kam hankkadi o ƴeewa no wurdire aduna makko beele ma aduna makko o moƴƴa o wonay terodirde aduna o wonay terodirde cagatagal ngal saabu ko ɗon cagatagal neɗɗo o timmata so tawi neɗɗo o dañi duuɓi 3 hankkadi o timmini cagatagal hankkadi ko darde mawde o foti darade joni noon holno waɗata feere ha o daro darde taw ko darde moƴƴere taw o eywa omo wawa wadde réussir e gurdam makko o terodira duuɓi 3 fewde 4 ha 5 o terodira ɗoyete ɗiɗo duuɓi nogas o anda ɗiɗo duuɓi nogas so terodirani hen eywa hankkadi so kala ko wawi yiilade koye ɗiɗo duuɓi nogas o wawi yiilade walla duuɓi 3 duuɓi 60 so tawi neɗɗo o heeɓi duuɓi 60 hankkadi cagatagal makko ustima doole makko ustima kala ko dañano e gurdam makko adan kala ko dañano kala ko fagganoki eywa dañcudemo ina satti saabu hankkadi joni noon ko neɗɗo o noon o foti andude aduna o neɗɗo o tagaraka fijidare o tagaraka eywa wonde belaɗe fittaɗu makko o tagaraka ngamela jiyaɗo allah goto o arino e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wahwa yaiduhu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ina waajomo holko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wimo o wi igtanim 5 qabla 5 o wi ya yakino ya heño ya jogo tinnare e gueɗe 5 haade gueɗe 5 arde hollen gueɗe 5 shababaka qabla haramika cagatagal ma ɗo joguiɗa cagatagal ɗo tinno mbaɗa feere mbaɗa réagir hunde mbaɗa feere ha mbawa wonde hunde haade nayiwma arde saabu so nayiwma ari tawi a waɗani ko jiɗɗa wadde ko cagatagal ma ngal hankkadi a tampat e gurdam ma wa sihhataka qabla sagamika cellal ma kadi so tawi aɗa jogui cellal tinno e cellal ma ngal ndena cellal ma ngal daroɗa no feewi haade rafi arde
sabu so rafi ari hankadi mabbat kala dendangal ko mbaɗannoɗa sabu so neɗɗo rafama woƴete ko hoore mum wona woƴede jawdi so tawi noon neɗɗo o selli noon yo reen cagatagal makko yo reen cellal makko hade o rafede enen gandi so tawi neɗɗo o dañi duuɓi capannayyi hankadi rafiji goni ko jarribeede e makko ha ɗon ha capan joyi ha capan jeegom ɗum noon so tawi neɗɗo o ɗo selli ɗo yo reen cellal makko ko adi nde o rafete tataɓijo o ko wa ghinaka qabla faqrik dañal ma ewa dañal ma ya reen ɗum tinno e dañal ma mbaɗa feere ha mbawa dañde hunde kadi mbawa moƴƴude e dañal ma so tawi a dañi dañal ma kadi dañal ma ngal yooɗa hade basal ma arde sabu dañal fof wattande mum ko basal ɗum waɗi neɗɗo o so tawi o dañi yo profite so tawi o dañi e gurdam makko yo waɗ feere o profita beele ma o wawa wadde hunde aɗa yiya noon wona yimɓe Allah hokkaɓe change no feewi noon e daña kono ɓe pijira dañal maɓɓe ha laaɓa hankadi haɗo basal ara e maɓɓe hankadi ɓe mbiya aɓe ummito tawa hankadi ko bonanno boni ɗum waɗi so tawi neɗɗo o hokkima dañal Allah so tawi o hokkima dañal tinno e dañal magal hade basal arde ɗum waɗi aɗa yiya neɗɗo joɓeteɗo o liggo omo yoɓe lewru so tawi o ƴetti retraite tan hankadi kala ko dañanno 100% ko 30% walla 20% o dañcata ɗum ɗo noon so profitino e gurdam makko o fewnino gurdam makko ewa o waɗi réagir omo andi ko ƴettowo retraite omo andi ko donkitowo kala ko wawno kala ko dañno omo ko donkitowo so waɗino ɗum soorale e gurdam makko ewa so tawi o mawni tan o ƴetti retraite o tampata woni yimɓe ɓe ganduɗa jogiiɓe haqqillaji timmuɗe ɓe tampata e gurdam maɓɓe saabu ɓe liggima e gurdam maɓɓe hay so ɓe liggaki haydara ɓe gona tampoɓe ɗum waɗi neɗɗo o so tawi ɗo foti dañde ɗo dañi ɗo yo waɗ feere o tinno e dañal makko o ƴew tubakoɓe ko ɗo tan ɓe dañiri men enen so tawi en dañi ken bonnoɓe jawdi en ngala réagir enen ko hande tan en miijota ko janggo kono tubakoɓe hande ina miijo ko aroyani duuɓi nogas duuɓi capantati ha feewi ko ha yeeso kono enen noon miijotoɗen ko hande so tawi Allah hokki men jawdi tan jawdi ƴeeweten ko eɗen bonna jawɗele men eɗen ndesa rewɓe han gurdam men pop mbattuɗen ɗumen ko rewɓe ɗum ɗo noon so tawi neɗɗo o dañi dañal yo waɗ feere o ƴeewa ko ina wawi yentinde ko wayno galle ko wayno ko ganduɗa so tawi o jooɗima o dañcani ɗum ɗo omo walla bitik walla gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ɗe bawɗe yencinande neɗɗo o dañal so tawi o dañi ngal ɗon dañal ewa hayso wasi hankadi o tampata e gurdam makko kono noon wona yimɓe ɓe ganda ɗeɗo gueɗe ɗum waɗi yimɓe hewɓe aɗa yiya wiye kaari ko daññoɗo ay o wasti ndeysan o yurme ay ɗum ɗo foof neɗɗo o ɗo daññoɗo o profitani dañal makko ha o wasi hankadi eɗen gandi won yimɓe hewɓe joguinoɓe jawdi kono hande ɓe gonti wasɓe holko tagui ɗum ɓe ngala miijoji taw ko miijoji luggiɗɗi ɗum waɗi so tawi neɗɗo o Allah hokkima dañal reen dañal ma kadi gandoya basal nan ara yeeso ma nayaɓijo wa faragaka qabla shuglika tama kadi ɗo dañƴa taɗo waɗ feere profita e ko poɗɗa wadde ko dewal ma Allah haajuji ma ko poɗɗa wadde pop mbaɗa kono enen noon hande sabu so sohla ari hankadi haydara wawa wadde ɗum noon so tawi a dañita hoto ƴettutama pop mbaɗa e Facebook hoto ƴettutama pop mbaɗa e WhatsApp hoto ƴettutama pop mbaɗa e dendagal ko alanama nafoore haydara yaade ko ganduɗa garam palasuji enen hande fuutankoɓe ne hulɓini enen hande ɓiɓɓe fulɓe eɗen daɗa no feewi holko tagui ɗum ken bonnoɓe ta no feewi jiya neɗɗo o fina gila subaka ha hiira haydara o gollani ɗo waɗi tubakoɓe enen américain ji no daɗiri men holko américain ji daɗiri aduna o pop walla sinnaɓe holko daɗiri aduna o pop kamɓe ɓe bonnata tan kono enen noon ko en bonnoɓe ta ɗum waɗi neɗɗo o ɗo joguiɗa ta ɗo waɗ feere tinnoɗa mbasa bonnude ta o wooda ko gollanɗa ta on eywa saabu
kala temps jaaɗo o artata kala heure jaaɗo o artata ɗum noon mbatten hen haqqille no feewi hoto bonnen temps sabu so sohla ari hankadi ala ko joganiɗa ɗum goɗɗum so wona sohla o so tawi a dañi haaju hankadi a wawa jooɗade ɗum noon wa hayataka qabla mawtika gurdam ma kadi fewnu ɗum hadema mayde rew allah ma en ji anduɓe mbi so tawi mayɓe ɓe ɓe maayi soɓe namnitama ɓe mbiyama ewa aɓe namne toon namde ɓe mbiyata ko balle amen min ummito ha ga e aduna min garta min mbaɗa komin poti wadde ko allah jabota koɓe ɗum noon neɗɗo o so tawi ɗo woni e gurdam makko ɗo ko ɗo o dañata aduna makko ko ɗo o dañata aljanna makko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi moƴƴine aduna mon kono gollane lahara mon ha mbayonno kon mayoɓe jammo ɗum waɗi neɗɗo so tawi o woni e gurda e aduna makko hoto rew belaɗe fittanu makko hoto rew ko welani allah subhanahu wa taala yo wat ko moƴƴi yo andire ko moƴƴi yo tinno e hoore makko so tawi o wayini tan o fewat gueɗe makko moƴƴat ɗum noon bandiraɓe ɗeɗo gueɗe joyyi yo neɗɗo reen ɗum haade gueɗe joyyi arde ɗo ko gueɗe moƴƴere positif et négatif positif o yo neɗɗo tinno haade négatif o arde ɗeɗo gueɗe fof mbaɗa ɗum sorale ganda koɗe garoje ganda koɗe keptotoɗe neɗɗo o ɗum waɗi so tawi a paraniɗe tan aywa a tampata so tawi a paranadiɗe ɗon ko caɗele mawɗe gonata inchallahu eɗen goppa oɗo message garten e khutba men ɗim